on dewat ko baabiraaɓe mon mbaɗata walaw ji'tukum haysumi addani on bi ahda ko ɓuri fewde mimma wajadtum alayhi e ko tawɗon e muɗum aba'akum baabiraaɓe on qaaluɓe mbi inna minen kay bima ursiltum bihi ko nena ɗon ko an e adiɓe mo fof kafiruna komi yedduɓe qala noon Allah wi ta'ala takhwifan lahum Allah ene hulɓinaɓe Allah wi wadde fantagamna minhum aywa hefereɓe adinoɓe ɓe min lepti ɗumen fennunoɓe nelaɓe adiɓe min lepti ɗumen fanzur ndar kayfa kana no latorto aqibatu wattande almukazzibina fennuɓe ɓeɗo ne ƴeew wattande mabɓe wadkur janto id qala ibrahim tumande ibrahima wiyani li abihi bamum wa qawmihi yimɓe mum o wi innani no min bari'un walla bara'un komi kisto mimma ta'buduna ko ndewaton illa alladhi so wana on non fadarani taggomi fa innahu on non ba fa innahu on non sayahdini ko kañum jogori fewnudemi wa ja'alaha o waɗi ngol ɗo konngol la ilaha illa allah kalimatan ko konngol baaqiyatan keddugol fi aqibihi e taniraɓe makko wattande makko tanira makko ha darga daro he serata e taniraɓe ibrahima mo ene wiya la ilaha illa allah ha darga daro ene fof ko e tanira makko jeeyi ɗo ha darga daro allah wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la ilaha illa allah o waɗi ɗum konngol keddugol e taniraɓe makko kanko ibrahima la allahum bel joom makkana be yarji onene dutto paata e diina ibrahima tawde ibrahima ko bammabbe bal daccuni matta'atu haula'i min takhmiti be do hefere wa aba'ahum e babirabe mabbe mi takhmiti be mi yacci nanani be lepte hatta ja'ahumul haqqu ha qur'ana ara mabbe wa rasulun enelado mubinun penyin do nyaawode masalan sharia on nelado allah sallallahu alaihi wasallam walamma ja'ahumul haqqu de qur'ana arno e mabbe qalu be bi hada o qur'ana jangete do sihirun ko bilew wa inna minen kay bihi e qur'ana ni dabor kafiruna ko mi yodduɓe wa qalu ɓe mbi lawla nuzila hada al qur'anu ko haɗi jippine oɗo qur'ana ala rajulin e goto e worɓe min al qaryatayn e gure ɗe anani de gure ɗiɗi nan ɗo eywa masalan ko haɗi qur'ana jippine goto e ɓen mo ganduɗa azimin ko mawɗo ɓe mbi on wiyete ko Walid ibn al-Mughirata ɓe mbi qur'ana foti jippinede koye gorko goto ne wiyede Walid ibn al-Mughirata to Makka walla Urwata ibn Mas'ud as-Saqafi jiyaɗo Daifa ɓe mbi qur'ana foti jippade koye ɓe fota jippade Muhammad sabu Muhammad ala ko andi Muhammad ala ko jogi fata wonde non ko fasidde ko miijo bongo wiide kaari handane hunde foti handude hunde ko kaari ko miijo bongo wana jogade wana wonde neddo فذلك أنهم قالوا إن الرسالة منصب شريف بمبي كفتنا نلال قال الله إن نلال نتوك بلاس تدرو لا يليق إلا برجل شريف بمبي هانداني إن نلال تدو قال سوانا غوركو تدو وهذا صدقون كوغون كي هانداني نلال الله كي سوانا تدو كون غير أنهم غالدوا كون نوم بپورينون في دعواهم بهولكو بيركم بتدو أن الرجل الشريف هو الذي يكون كثير المال والجاه بمبي وني تدو وجم جودي هاي هيبي e jom martaba ko o wiete tedduɗo enen ko ɗon mbiyeten enen kala mo ala jawdi mbiyeten ko ala rawanani kala mo ala martaba mbiyeten ko hay rawanani neɗɗo wawi jogade martaba taw ne teddi to Allah teddude Allah to woni teddude wona teddude gande neɗɗo tedda ga ala ko woni hay ɗum to Allah neɗɗo tedda to Allah taw ga hay hunde yimɓe jiyani ɗum taw ko Allah yi ɗum yimɓe jiyani ɗum e so Allah yima noon yimɓe jiyanima ko bonnantuma hayda bonnantama kamɓe noon ko noon ɓe mbi qur'ana foti jippade koye Walid ibn al-Mughira ko joom jawdi ko jom martaba Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi on ko jom jawdi ko jom martaba e mbi qur'ana foti jippade mum نبي محمد ليس كذلك فلا تليق به رسالة أنني فلا تليق به رسالة الله بين لا هاندان من الله وليس كذلك الله وانا نون بل إبراهيم أتو تسكيك بتعظيم الله كمون يقول الله كو الله موني كو موني لا بالمال والجاه وانا موني بالجود ولا مرتب وليس كل عظيم المال والجاه معظم عند الله تعالى وانا موني ناد مرتبه ولا موني ناد جود فوف تو الله على ندن جوغو جود مونان الله ندن جوغو مرتبه allawi ahum bele kambe yagsimuna kambe ngoni feccobe rahmat rabbika yurmene joom allawi feccata nahanu allawi minen kay qasamna bainahum minen ngoni feccobe hakkunde mabbe ma'ishatahum ngura mabbe fil hayati dunya e ngurnam aduna min bada be do ko aldudum bada be ko was wa rafa'ana min bamta ba'dahum yoga mabbe min bantu dum ngalu ko ga baadin do yoga darajati darajuji dum non ko li yattakhidha ha jogito ba'dhum yoga mabbe aldude be jogito ba'dan yoga jogito masalan wasbe sukhri
mbiyan ko jalkitorgal enen mbiya arrono nomi bagage ar anani de arrono nomi sak mi yomma ar mahanam huɓere mi yomma woni fil amali lahu bil ujrati ar gollanam mi yomma wa rahmatu rabbika yurmede joomi hono aljanna noon khayrum ɓuri moƴƴude mimma yajmauna keɓe ndendinte e aduna walawla an yakuna annasu ummatan wahidatan sanno tan wona hade laatade yimɓe fof gona dental gotal e keferu allah wi wallahi sanno wona ɗum la jaalnama min mbaɗantuno liman yakfuru birrahmani wonande jedduɗo allah e buyutihim wona e cuuɗi mabɓe e buyutihim wonande cuuɗi mabɓe saqafan bildi anani aha min fiddatin e khalis danejo wa ma'arija ngabbirɗe alayha fewde dow ɗere yadharuna ɗe ɓe towa ɗo min mbaɗanaɓe kadi masalan tu asani kange ngabbirɗe kange woli buyutihim cuuɗi mabɓe ɗi kadi mbaɗaɓe abwaban damuɗe kalis wa sururan min mbaɗaɓe diwaji kalis alayha e dow diwaji he yettake una tawɓe tuggo o sofar e kange sanno tan wona haade anji haade aduna o fof min santino kefeero kuɓere kange bildi kange ngabbirɗe fewde dow ɓere kange taw fofof ko kange min mbaɗantum ɗum so waɗama noon il faut gonta hefre mbiyata hefre ɓuuri wonde gonga allah wi san tan wona ɗum wallahi min mbaɗa ɗum woni walawla an yakuna annasu sanno tan wona haade laatade yimɓe ɓe ummatan ko gona dental wahidatan gotal wallahi la ja'alna min badantuno liman yakfuru birrahmani wonande yedduɓe allah mamin badantuno ɗumen anani dey aywa li buyutihim wonande cuuɗi mumen min badantuɓe saqafan ko wiyete bilti min fiddatin e khalis wa ma'arija ngabbirɗe alayha fewde dow huɓere he yadharuna ɗe ɓe towa min baɗanuɓe kan bildiji ɗi kadi min mbaɗnaɓe kange woni buyutihim cuuɗi mabɓe ɗi kadi min mbaɗa abwaba damuɗe tawa damuɗe ko kalis danejo wa sururan min mbaɗanaɓe diwaji kadi tawa kadi ko kalis danejo alayha e dow mumen e dow diwaji he yettake una tawɓe tuggo o zukrufan min mbaɗanaɓe kadi diwaji kange anani dey sanna tan wona ɗum lawla khawful kufri alal mu'mini sanna tan wona kulgol ke julɗo wontude kefeero min iida il kafiri e rokkede kefeere ko mbiɗen ko allah wi mami waɗantun ɗum kefeero allah wi wa in ko woni fi kullu zalika e ɗo keɗe pop lama mata'ul hayati dunya ko gurnam aduna tan ko dakamɓe gurnam aduna tan goɗɗum ala koko iwata so aduna gasi tan gasa ala ko woni wal akhiratu ay l'akhara inda rabbika da joome lil muttaqina wodaniɓe ganduɗa ko hulɓe allah ko fil hadisi ad-dunya sijnul mu'min nala sallallahu alaihi wasallam o wi aduna ko kaso julɗo wa jannatul kafir ko aljanna kefero koko naati aljanna mu ala sago daña ko wiɗi kay o warada law kanat ad-dunya tazinu inda allahi janaha ba'udatin ma sagal kafiru minha sharbata ma'in ne sallallahu alaihi wasallam wi law kanat ad-dunya wallahi satawi aduna o laatinoma tazinu inda allahi ene peesato allah to janaha fodde wibjo ba'udatin ɓongu wallahi ma sagal kafiru minha sharbata kefero yarata hen hay siban kefero yarata hen hay siban sanno tan aduna ene teddito allah fodde wibjo ɓongu kefero yarata hen hay siɓande kono aduna allah ala hen haaju allah tagi aduna weddi wi ko jiiba dawaɗi jirodire kala nanguɗo hen ha tiiɗi ko rawan kala nanguɗo e aduna ha tiiɗi ko rawan kañum e dawaɗi focca haydam allah itti weddi nanguɗa allah wi so aduna en tedduɗo mum wibde ɓongo teddani o wi so tawino ono teddugol mum so fotino to allah to fodde wibde ɓongo kefere yertana e siɓande sa yi kefere nemo aduna ala ko aduna woni adduniya noon sijunul mu'mini kaso julɗo hay sa dañi jawdi ndi mi anda wiide wonko a suusa wadde tawi ka julɗo a suusa resde rewɓe million a suusa resde yerde sangara a suusa fijje a suusa kefere noon ko waasi fof o ala keeron hay soko mbuɗo o dañi ko wela fof firli tam nde wonno ala ñawoɗe allahu akbar wa man ya'su on mo ɗurni an zikri rahmani ga jangtowol allah hono qur'ana so tawi arumtima qur'ana allah wi nuqayyid lahu min tonganamo shaydanan shaydane fahawa shaydane o lahu wonande mo qari non ko cindudiɗo wa man ya'su an zikri rahmani on mo ɗurni ga jangtowol allah
woni mo bompila tan wa yataghafalu wa hadhihi al-ayatu qawluhu ta'ala wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka sa ɗurnima qur'ana ganda aɗa jogii nguura ka ganduɗa ka welaani nguura ɓittuka annal kafir bi iradi anil qur'ani sudda ala nafsihi babar rahmati sabu kefeero ɗurnade mo qur'ana ɗum addanimo uddanede damal yurmede Allah wala wittaba'ahu la ammatuhu rahmatu so rewino qur'ana mo heɓanno gurnam ɓanno yurmede ɗum noon tawgi kefeero ala jurtidini aduna nde kam omo naata hen wa amma so ruttima to Allah ɗum kam ala ko wonani mo toon hewɗum ɗum woni no qayyid lahu shaytanan min tonganamo sheyɗane o wanda hen so ummima aywa e qabri makko aywa seyɗane wanda e makko sufi abi sheyɗanin o ɗimmitira seyɗane o wanda e seyɗane wonta ɗiɗo la yazalu ma'ahu seyɗane o serata e makko hatta yadkhulu an-nar ha nannamo jeygol Allahu akbar wa innal mu'minu noon julɗo noon la yusfa'u bi malakin to julɗo ummima e qabri mum ɗimmit ɗum ko malayka o yaade makko hatta yagdi Allahu bayna khalqihi ha Allah ñaawama hakkude mum e tago makko e tago muɗum nan ñaawa ɗum aljanna wa innahum saydaneji ɗi la yasuddunahum ene paddo yimɓe ɓe anin sabili ga lawol peewal wa yahsabuna eɓe jikka annahum wonde kamɓe muhtaduna keɓe fewɓe andi kamɓe andi seyɗane faddete aɗa waɗa ko boni aɗa sikka batta ko moƴƴi taw batta ko boni anda ɗum woni golle seyɗane ɗum yahsabuna annahum muhtadun hatta ida ja'ana ha kanko mo bompilanoɗo mo yiyata gonga o omo wonde seyɗane makko ñande yawmal qiyamati ɓe garay amen qala lahu Allah wiyamo walla seyɗane o wiyamo walla kanko neɗɗo o o wiyana seyɗane o yaha layta bayni wa baynaka bu'udal mashriqayn hanino hakkunam e ma an seyɗane e hirnangeji ay to fundange nange fuɗata to e to hirnange nange mutata ga hanino mine ma an seyɗane ɗum ɗo woni hakkude men woɗɗaddema to nde wondema gani rewi ano noon joni noon bone waɗi tan fa bi'sal qarinu boscindudiɗo tawde ko an qala ta'ala allawi walan yanfa'akumul yawma onon ɓeeɗo masalan bompilaɓe ɓe jiyatano gonga nafata on hande i zalamtum tumane toññoɗon tabayyana lakum zulmukum anani de feeñani on toñje on ko toñɗon ko feeñani on bil ishraki fi dunya on ndendini Allah ko wana Allah e aduna annakum onon e sindodiɓe monɓe fil adabi e lefte ɗe mustarikuna ko on rendoɓe allawi fa anta tusmi'u summa yati an ada wawi nannude paho aw tahdilu umya walla ada wawi fewnude gumdo fa man kana yati ada wawi fewnude on laatido fi dalalin wa ne majjere mubinin feñ ada wawi fewnude on fahum la yu'minuna be ngona gonginobe allahi fa imma nadhhabanna bika satawi min nabima min barima ko adina min lettatabe fa inna minen de minhum mabbe muntaqimuna ko minen ngoni lettobe to l'akhara aw nuriyannaka walla an muhammadu min kullima en gurnam ma allazi den hunde wa'adanahum de min padani be lefte fa inna no minen alayhim e leftude be de muqtadiruna min katani ay hunde amin leptu allahi fastamsik jogito billadhi den hunde uhiya ilayka wahyane fewde ma hono qur'ana innaka an muhammadu ala siradin alayla wal mustaqimin pochingol wa innahu qur'ana non la zikrun wa mika ektedungal yimbe ma wa sawfa tus'aluna on mabbe anani ma on namde nyal yawmal qiyamati ay wa hol al hali qur'an wa sa'al allawi mo namdo an muhammad man arsalna min qablika bende min nelno ko adinoma min rusulina enelade amen namdo be aja'alna min dunir rahman bele min medino wadde ko wana allah ali hatan allah be yubaduna be enen dewe namdo dum Allah sallallahu alaihi wasallam nyalawmo mo ummi gal jamma mo ummi makkatal mukarram omo fay asama ceede bijo hata Allah ha nyo yehito o ari ha baitul muqaddas dendangal annabi menno nelade adama wo dunahu tuggude baba adama haado annabaɓe kaaɗi kala hen maynoɗo wurtina kala hen maynoɗo wurtina ɗo nelede wurtina nde ɓe gurti ha pari jibrilu wurni jibrilu noddini ɗo baytul muqaddasi ɗo wurni nelaɗo o ardi sallallahu alayhi wa sallam
ɗum wonɗo ñande no wiya imam al mursalin ɗum woni jibrilu noddini wuurni o wi nelaɗo taqaddam nelaɗo ananide ardi fasalli bihim julnuɓe nelaɗo julliɓe darɗe ɗiɗi nde o gayni jibril wi Allah neli kam joni e ma tellini aya qur'ana was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min duni rahmani alihatan yubadun annabaɓe e saha nelaɓe ɓe annabaɓe mbaɗi ko sappeji jeeɗiɗi sappeji tati ko nelaɓe sappeji nayyi ko annabaɓe heede makko noon kanko nelaɗo Allah ko seydina Ibrahima banggue ñaamo muɗum Ismaila banggue nano muɗum Ishaqa Moussa rewi hen annabaɓe heddiɓe ndewi hen o julniɓe darɗe ɗiɗi o wi jomam joni wahi imama mi yomi namdo on beele wone mon mo meeɗi nelde e rewede ko wona Allah فقالوا يا محمد إنا نسأل أن أرسلنا أجمعين بدعوة من لا من باب كوي ندان وترهلهم لا إله إلا الله وأن ما يعبدون من دونه باطل وندك بين لا كو وانا الله وانا غون وأنك خاتما النبيين من لا كدي وندك آوني تيمود أن باب فوف وسيد المرسلين آنوني كو هو لا بفوف إمامتك فيني مني بيد ما يا أرض من ده من هنكن annabi ala caggal ma ila yawmil qiyamati ha nyalawma darga annabi Isa non ma artoy kono on ko jamiraɗo yo rew diine ma on addata deftere addata ñawore ko ñawore ma yarat ɗum woni wata qaddamta lis salati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imam ɗum woni noon wasa alnamdo man arsalna ɓen ɓe min nelno min qablika ko adinoma min rasulina enelaɓe amen namdo ɓe a jaalna yati min mbaɗi min dunir rahmani ko wona Allah alihatan Allah ɓe yubaduna ɓe ene ndewe wala gar ko gonga wallahi arsalna min nelino Musa oɗo gorko min tottimo bi ayatina e kawnide amen ila fir'auna fewde ngal ɗo gorat wa malaihi e dental mum nde wari nde kanko Musa fa qala o wi inni no min rasulu ko min elaɗo rabbil alamin jeyɗo binde alamma ja'ahum nde wa addaniɓe bi ayatina e dalillaji gotimpago hattan amen e nelal makko kanko annabi Musa ida hum de ko yo jiya kamɓe yadhakuna eɓe jala eɓe jala eɓe jalkita eɓe gone jalkidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah wi wa ma nurihim min kollani ɓe noon min ayatin e hawnide min ananide illa hiya so wona nden hawnide akbaru kañum ɓurata mawnude min uktiha e nandidiɗo mum kala hawnide nde min kollimo hawnide ɓennude ɓurɗum mawnude ha kawni jeeneɗe fof woni min kollimo kawnide jeeɗiɗi en te sawru ndu e jungo ngo hawri jeenayi kala noon wama nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha min kollanimo hawnide dalilu wonde ko minen nelma so wona hawnide fof nde min kollimo nde so ɓenni wonde nde min gadda nde akbaru ɓuri mawnude min ukhtiha e tindidiɗo e nandidiɗo ɗum de hawnide ɓennun de wa akhadnahum bil adabi min nangiri be lettela allahum bele jo kambe yarjiuna be ndutto ka kefe wa qalu be bi musa de be jilete bi ya qul ulana anani de makko bima ahida indaka ko aranno do ma hol ko wino so tawi min gongdini o mo itta lette dum non e wa masala bi mo min goppi min gongdini inna nanu min lam hutaduna ko min fewobe ko min wonobe julbe aha halan allah biya hangande min gonta wattu yo ittu allah wi falamma kasafna tumane min kunci safudon dugol Musa anhum gam be ala dabalet idahum de ko jiya kambe yankuzuna e pirta ahdi wanada fir'auna non yeeni e wasade fi qawmi hakkunde yimbe mum fir'auna ne waso o jode dow be bi o dari koy dow 6 kanko fir'auna kudaado de batungu fo jodi ne Musa hankande haalani mo ko Allah nedi dum addi kawni de hollimo ha pari aywa on saha kanko fir'auna o dare dow 6 wanada omo nodda o waso o wi alaysa li mulku misra bela alana kam lamanteri misra bela wana min jeyi alaysa li mulku misra bela wana min jeyi lamanteri misra bela wana min laami misra hande wa hadhihi al anharu dido calli bela wana min jeyi dumen tajri min tahtiya di ganda en daga les kubejam di bela wana min jeyi
mo fiita becce goɗam afala tubsiruna on darata mawnugolam ɗo tolni am antum am ana khayrun walla ƴeewon on sahaa son ƴeewi gandon ana khayrum min hadihi gandon min moƴƴude o ɓeene makko alladi on Moussa mo ganda huwa mahinun ko looɗo wala ya kaadu ɗeɓatani yubinu ene feññina konngol ɗemgal mum ko takkungal falawla ulgiya alayhi asawiratun min zahabin ko haɗi wedde e makko jawe kange a faami ko haɗi o waɗa jawe kange o waɗa kotone o waɗa cakkaji aw walla jaa ma'ahul malaikatu walla arda makko malaikaji muktarinina ene ndewndiri ene ceedo wonde koye gonga o woni Allah wi fastakhaffa kanko fir'auna o dillini qawmahu yimbe makko fa adauhu on sahabe doftimo e ko haali ko innahum kambe kanu belatinoma qawman kebe yimbe fasiqina fasiqebe abu belatima kebe fasiqebe falamma asafuna tuma nde o tikkini min Allah wi ndebe tikkini min kanko fir'auna e wondi makko in taqamna minhum on saha minen min lettibe fa aghraqnahum min julibi ajma'ina kambe fof fa ja'alnahum min badibe salafan kambe ngoni adibe to bange bonande wa masalan kebe tindol lil akhirina wanande arayobe wattan walamma duriba ibn maryama to mande wadana maryama masalan tindol aywa masalan innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama bi maryama hono de Allah wi tellini aye min dunillahi ko wana Allah ko hasabu jahannama on ngoni kaaje jahannama kubbirteen fa qala atushrikuna radina an takuna o wi on dewar ko wana Allah bi radina fa qala al mushrikuna hefere be mbi wadde tawde ko non minen e ko min dewar fofo jeygo min pay min belama an takuna alihatuna ma Isa eywa Allah be men be so nadde Isa jeygol tan moƴƴi sabu li annahu ubida min dunillah sabu Isa rewanoma ko wana Allah ndeke wadde min bela Allah be amen be eywa denda e makko e jeygol denda e makko e jeygol kefaral gotal ene wiye Abdullah ibn Zibira ko jabino non o jabi Allah caggal dum kono non ko adinde o jabata Allah ewa nde nela sallallahu alaihi wasallam tellini odo ay o ari e yeso nela sallallahu alaihi wasallam o wi gara khasamtuka mbodo weñondire ma wa rabbil ka'aba mbodo wondire jeydo kaaba o alaysatin nasara ya'buduna al-masiha bele an nasara en wana Isa nde wanno wal yahudu bele yahudiyankobe ya'budu anani bele wana Uzairu nde wanno wa banu mulikh fere be bani mulikh bele be wana malaikaji nde wanno fa in kana haula fi an-nar satawi Isa e Uzairu e malaikaji fo nati jeygol fa qadaradina an nakuna nahnu wa min belama minen e Allah be fof min nadde mabbe jeygol ene weli min ay kefe o wi non ne ladal o si Isa nati jeygol malaikaji dati jeygol Uzairu nati jeygol e wa minen so min nati jeygol minen e Allah be men be min nadde mabbe jeygol ne weli min parce que ne weli min ko tan ne lado deg nelaɗo noon deƴƴinani ɗum ronkude andude ko haalata deƴƴini ɗum fadde ko wahyu ɓe cikki noon wonde keɓe ñoɓɓe nelaɗo ɓe cikki hankadi ɓe liɓimo fa dahiku ɓe jaali wartafa an aswatuhum hankandi sawtuji mabɓe tooɓi eɓe ngulla joni noon ɗum woni noon walamma duri babnu maryama tumande waɗana ɓi maryama o masalan tindol hefereɓe ene mbaɗanimo tindol ida qawmu ko jika yo jiya yimɓe ma hefereɓe makkanaɓe minhu e tindol ngol yasidduna ene jala ene belti saabu ko nani ko wa qalu ɓe gone wiide a alihatuna beele Allah ɓe amen ɓe khayrun ɓuuri moƴƴude am huwa walla ko Isa Allah wi ma darabuhu ɓe piyata tindol ngol laka wanandema illa jadalan so wona ko weñje nde wona gonga mo ala haqqille kala mo ala haqqille noon famata ɗum
balhum raw mun ɗaccuɓe ɗo ko ɓe yimɓe hasimuna ɓe ganduɗa ko sattuɓe wendi in huwa wonani isa kay mo jiyata o illa abdun so wona ko maccuɗo ana amna alayhi min nemini e makko annabako wa jaalnahu min eywa o jina tawa ala baba o ala hay gorko goto meeɗani yettade yumma mariama hay gorko goto meeɗa yettade mo wa huwa nadiru adama fi khalqihi min ghayri abawayn kanko isa o way kono baba adama ni sabu baba adama tagama ala nene ala baba kanko isa ka umo jogi nene o ala baba wana andinde hefere be mbino wonde mbele neɗɗo meeɗi mbele hono isa e hawnade no wodi Allah wi in wonko ɓuri isa hawnade kay ɓuri isa hawnade wona mbiɗon komo jogui nene o ala baba hono no woori ɓe mbi hono isa ala ene jogui tan ko nene ala baba o wi kon ɗay Allah kay waɗi ko ɓurɗum hawnade won mo tagui kay ne jogui baba ala nene won mo tagui ala nene ala baba gona ko noon Allah waɗi Allah waɗi ɓeeɗo ene jogii nene ene jogii baba ɓeeɗo ngala nene ngala baba ɓeeɗo ene jogii baba ngala nene ɓeeɗo ene jogii nene ngala baba baba adama ala nene ala baba hay gor wiyata ko yumma ko hay gor wiyata ko bammakko yumma hawwa ene jogii baba kono ala nene hol jibin hol yummum yumma hawwa won meeɗa ɗum nante yummum yumma hawwa meeɗi nanede ko bamu yumma hawwade nana kono yumma hawwa kam nanata annabi isa ne jogi ko nene ala baba ko heddi ko fo jogi nene jogi baba masalan o wi wa ja'alna min badi man ko li bani israila wonde bani israila to bange hawnade walaw nasha'u alla wi so tawi min belano mala ja'alna minkum ma min badanno e modon malaikatan malaikaji fil ardi ilayni yakhlufuna ene lomto ndira ne ngara kalka on be ngara kalka on ja wobbe ngara kadi wobbe kadi ngara kalka dumen wa innahu isa non la ilmu lisaati ko mande darga daragol darga kala ni jiido mo ngande darga ballim wa innahu la ilmu lisaati kanko isa so artuyi ngande darga hankande ari Allah sabela namana way wadde dum fala tamtarunna biha hodo cikkitude e dargal wiibe ittabi'uni ndewe am e wiide la ilaha illa allah hada ko jamirmi on ko siradun woni lawol mustaqimun poccingol wala yasuddannakum hodo firlidon ga dini allah shaydanu shaydani innahu shaydani lakum walandun aduwwun ko gañomo binum penyin ngan walamma jaa isa bil bayyinati tumane anani de isa adduno hujjaji bangudi shariaji qala isa wiibe gar jiitukum mi addani on bil hikmati annabago e shariaji linjil wali ubayyina lakum belemi fenyina on ba'd alladhi yoga e den hunde takhtalifuna fihi de odon lura e mudum to bange nyaawoje tawrete alhaali diine e ko wana dum fa bayyana lahum amra ad-din o fenyina be alhaali dum kule alhaadi woni do tekam inna allaha alla non huwa kanyum rabbi woni joomum wa rabbukum woni joomum fa abuduhu ndewe mo hada rewde alla nenon siradun woni lawol mustaqimun poccingol wa saha faqtalafa al-ahzabu tallede certi min baynihim hakkude mabbe be lurondiri be do bi isa ko Allah be bi isa ko bi Allah be bi isa watti Allah be tat fa waylun kongol leftudi alladhina wadani be zalamu hefere be ko kala tay isa min adabi ilati yawmin yalama alimin mo ganda ko musa hal yanzuruna bele kambe hefere be o wi hefere be pandaki kambe hefere be illa sar sawana daranga an tiyahum de daranga tay mabbe bagatatan ne bet o kambe tawla suruna be tinani gargol daranga al akhilla o wi be ganda musidabe o sehilabe non o wonnobe sehilabe aduna ga e dow gofi Allah taw ko sehilabe yawma idin o nyalawma daranga so tawi daranga darima kala gonnodo ga sehil neddo taw woniri sehil neddo o aywa ko hudede ko ha kude den tan gare kude den eden gonde e caate yago gonden sehilabe o wi nyande hen dey o wi ba'dhum yoga mumen li ba'din wanande yoga aduwun ko andirobe yawmal qiyamati kala wonnobe ga sehilabe taw sehilagal ngal ko gofol Allah wonno nyande hen yawmal qiyamati en gañodiradde welata de ñande hen
andi rewɓe Isa ɓe yimɓe rewɓe e Isa ɓe anda ko kereceji ɓen ɗon mbi ko maccuɗo Allah ko nelaɗo Allah kanko Isa wa innama kafarat ay ko ɓen goniri hefereɓe ko yeddude bi bi'sati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kamɓe kereceji ɗi nanata kereceji gonoji Dakar enen mo gona église aji ɓe sa nani ɓe mbiyama keɓe hefereɓe ko yeddude nelal nelaɗo Allah sa yeddi nelal nelaɗo Allah noon ka kefere ɗon kefaragal haaɗi kadi ɗon kay haaɗi fayi dow on ala diine on wiyatake en jogui diine so wona ɗayɗo Allah be on jogui diine diine Isa yankoɓe diine Isa yankoɓe wodani diine Isa ala Isa diine mum gasi ko ɓoy ko gila ñande o wiɓe onani de o mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu Ahmadu gila ñande hen o serti diine kanko o wi mi haalano on noon gando komi palanto eywa joom bureau o nana ara caggalam wiyete ko Ahmadou so ari noon totte ɗum o on woni alhaali komi nala tan min yomi haalan on omo ara ɗum addiwi ka kono mi wona garowo o wona min arata garowo nana ara i joni noon so on ari a yeddi ɗum a jaaɓi a jaɓanimo kanko hoore makko tawde kanko noon o wino an a salima wadde soɓe mbiɓe ɓe ndewi ko Isa ɓe penat ɓe cemti wa amma yahudiyankoɓe ɓe kam ɓen ɗon mbi ko o wona annabi ɓen mbi ko ibnu zinan la'anahumullahu yo Allah huɗɓe noon yo Allah huɗ o wi illal muttaqina so wona hulɓe Allah yiɗodirɓe to Allah ene ɗofti Allah o wi ɓen ñande yawmal qiyamati ko sehilaɓe wa amma noon ɗoninnoɓe ga aduna ko sehilaɓe kono noon sehilagal mumen ko gofol Allah wonno ɓeɗo yawmal qiyamati goto fof añal goɗɗon illal muttaqin ya Allah wiyaɓe kamɓe hulɓe Allah ɓe yawmal qiyamati Allah wiyaɓe ya ibadi he mun jiyaɓe am la khawfun alaykum kulul ala e mon al yawma hande wala antum wanani onon tahzanuna oɗon cuno alladina amanu ɓen ɓe ganda ene kuli Allah bi aya an ene bi amanu ene gonɗini bi ayatina e qur'ana men wa kanu latino muslimina ko julɓe Allah wiyaɓe udkhulul jannata ɓe ganda ko julɓe gonnoɓe Allah wiyaɓe naate aljanna antum no onon wa azwajukum e suddiɓe mon tuhbaruna oɗon belto oɗon teddine Allah wi yuɗafu ene wangine alayhim bi sihafin lehe min zahabine kange wa akwabine koppuji eɓe jarda ko fiha ene to aljanna noon ma tastahihi l anfusu ko ganda pittali ene ngoɗe ɗum wata lazzul ayunu guite beela so tawi yitere daari welto wa antum onon fiha to aljanna khaliduna ko on sason aljanna de woni toon ko ganduɗa so tawi fittadu yi welto ko ganduɗa so tawi guite ma pawima hen kadi ɓeyɗa hangede mutta kadi warada annahu yadufu ala adna ahlil jannati manzilatan 70,000 ghulamin bi 70,000 sahafatin min zahabin o wi ɓurɗo famɗude aljanna martaba o ɓurɗo famɗude aljanna martaba o wi on ene wangine e makko 70 ujunere omo jogui ɗum boyji ɗi goto foof wona 70 ujunere lahal kange wala 70 ujunere lahal kange jomum ñaama ha laaɓa kala hen lahal mbaadi ene hen ko ala e mbaadi ngala kala hen lahal wonko wone mum ko ala e ngala lahal goto hen fof 70 ujunere lahal kala hen lahal wonko wone mum ko ala e ngala kono kanje fof o ñaamaɗe hono so tawi aɗa andi sa heydi lahal premiére so arema no ñamirtani sa haaroyi wona noon ñamirta wona wona aljanna ay lehe 70 ujunere ɗe lahal premiére ngal no ñamirta ɗum ni lahal battinigal ngal ko noon tan ñamirta ɗum kanje fof a ñamaɗe hade laaɓa hay goto heddata goto hen fof sa nokki lengel cikata dokkata kono wata o wi omo welto e battindingal ngal hono no weltotto e gadingal ngal ni la yusbihu ba'daha ba'dan hay yoga he ba'duhu ba'dan hay gotal hen nandane gongal ngal o yuraha alayhi kadi bi mislihi so tawi bi misliha kadi so tawi kikiɗe ari kadi waddane subaka o 70 ujunere bottari pala tew hakkude tewuji tan e liɗɗi cahaaɗi e gosiji e fof tan adde ñaama ha kara so yi kikiɗe kadi ɗi gadde kadi ñaama ɗum ko pamaro martaba e aljanna ko on addan
yonante wa amma keddiɗo ɗum wa amma ɓurɗo mawnude daraja e nder aljanna temedde jeeɗiɗi ujunere bool kala heen bool noon ko kanŋe kala heen bool ñaamde wonde mum nde ala e ndeya o ñaama o haara kanƴe fof o ñaamaɗe haɗel am o fiha ma tastahi anfusu wa talazzul ayunu ene aljanna ko ganduɗa fittandu ene yiɗa ɗum to banggue gueɗe paameteɗe eto banggue gueɗe naneteɗe eto banggue gueɗe jiyeteɗe eto banggue gueɗe memeteɗe eto banggue gueɗe meɗeteɗe eto banggue gueɗe uurneteɗe fof nana e aljanna ko ganduɗa sa urnima beltoɗa sa ñaami beltoɗa sa memi beltoɗa sa daari beltoɗa sa nani beltoɗa sa faami beltoɗa ɗum nan toon ruwiya anna rajulan woodi gorko gooto o wi ya rasulallah a fil jannati haylun aljanna waɗi pucci o wi fa inni uhibbul hayla min jimmi pucci fa qala aha in yudkhilaka allahu aljannata so tawi allah nannima aljanna fala tasau an tarkaba farasan min yaqutatin anani hamra fatadiru bika ayil jannati shiita illa fa'alat o wi so tawi a naati aljanna haajuma ari e waɗɗade puccu Allah addantuma ko puccu kanŋe mboɗew ngu diwa ngu ara sara ma mbaɗɗoɗa jaha kala ɗo jiɗɗa yaade aljannaji pullo goto lamane ɗon wonno wi min de ko geloɗi jinni o wi aha geloɗi nan toon geloɗi ɗi ganduɗa nan toon ene toon mastahat nafsaka kala ko fittanma yiɗi walla zad aynaka girguite ma dakmi to wa tastahi biha wahidatan anani wasana sayni baynahuma yo Allah naw en toon noon aljanna kay welinanore ɓe ɓe gartani on gella ali faali wi o wi wa tilkal jannatu on mon aljanna allati on uristumuha mo dontina ɗon ɗum bima kuntum sabu ko laati ɗon ta'amaluna oɗon golla Allah wi oɗo aljanna koko golluɗon Allah wela Allah rokki on ɗeɗo gueɗe ko golluɗon o wela wona golle ma ɗe ala koko golluɗa o wela ko wona golle ma ɗe nannuma aljanna koko golluɗa o wela ko o nannirma aljanna lakum ne woden on fi hadu aljanna fakihatun muyanteje kathiratun kewde minha e muyanteje he ta'kuluna ko don nyama innal mujrimina bandiji di non nyande he fi azabi jahannama ko elette jahannama khaliduna chasata la yufattaru hoy fintake anhum gamabe wa hum kambe fihi e jalja jaygol e mublisuna kebe dajjube cuk ay gota halata alli wa ma walamnahum min tonyani be non walakin kanu dacu kambe lati mahum zalimina kambe ngoni tony alli wa nadaw sebe nati jaygol be gona noddude ya ya maliku malik non ko denowo jeygol wiyete malik ɓe mbiya malik li yagdi alayna rabbuka joome yo war min pofto joome yo war min tampi min pofto malik deƴƴe duuɓi ujunere jabtoɓe o wiyaɓe innakum makisunan ko niiɓoɓe on jaltata oto kalde am cuk oɗomi nanto sebe mbi malik min maayi war min pofto yo joome o war min pofto malik deƴƴe jabata ko ɓe Allah hutadeɓe duuɓi ujunere malik wiye cuk ha duuɓi ujunere ɗe timma malik wiye he oɗon nan innakum makisun somi nanti jahocce on jaltata oto tampine kam Allah wi makkanaɓe laqad ji'nakum wallahi min gaddani on bil haqqi gonga e demgal nelaɗo walakinna aktharakum ko woni ko heewi e mondil haqqi wonande gonga kaari huna ko andi min addani on gonga e demgal nelaɗo mon kono ko heewe mo jiɗa gonga am abramu ɗaccuni kamɓe ɓeeɗo heefereɓe ɓe ñeññi amran fi holɗum fewjande nelaɗo Allah Allah wi fa inna minen mubrimuna minen goni ñawoɓe feere amen e halkudeɓe am ɗaccuni yahsabuna ɓe cikkata annano minen la nasma'u min nanata sirrahum suuɗinde mabɓe wa najwahum e gunno mabɓe mato ɓe cikkata seɓe peñini seɓe cuuɗi seɓe ndeeyi min nanata Allah wi seɓe ndeeyi e seɓe peññini fo emin nana hotoɓe tampin koye mabɓe bala haka e minnana o rusuluna sabu nelaɓe amen ona malaikaji amen ladayhim enen goni ɗo mabɓe
yaktubuna ne binda ke be badata ko kul wibe in kana lirrahmani waladun gandede so tawi ene wodani Allah biddo kam fa ana awwalul abidina min kam koy arwande maccu makko jeya min kam wana biyu subhana sanade wodani rabbis samawati jeydo asmanu wal ardi jeydo le rabbil arsi jeydo al arsi amma sifuna ke be cifoto fazarhum wopube yahudu be jumpa e penale mabbe wayal abu e fijay aduna mabbe hatta yulagu habe kawra yawmahum yalawum allazi on yalamu yu aduna mabbe parna yawmal wa fil ardi kadidine kanko woni ilahun dewetedo Allah woni dewetedo asmanuji woni dewetedo e leydi wa huwa al hakimu kanko woni nyenyudo tago makko al alimu gandudo maslahaji tagore de wa tabaraka to wi seni mawni barkini allazi on lahu mo ganda en wada mulku samawati la man tir asman wal ardi la man tir leydi wa ma baynahuma yakun hakun asman e leydi wa indahu inata makko ilmu saati andude darga darato wa ilayhi ko fewde makko yurjauna yimbe be dutete nyanda yawmal qiyamati wala yamliku alladhina jogaki ben yaduna be ndewata min dunihi ko wana Allah ben jogaki as-safara tefore bawa tefande hay goto illa man shahida bil haqqi so wana on ceedi do gonga wi la ilaha illa Allah wa hum kanyum ya'lamuna ne gandi e berde mumen ko ceedi ko berde mumen ene kaali demde de ne kaali dum ko wayno Isa en Uzayr en malaikatu en ben kanko tefanobe julbe wala in sa'altahum wallahi sanam lima mabbe man khalaqahum hol tagdobe la yaquluna Allahu mabbi ko Allah fa anna yufakuna holno be pirtote garewde Allah wa qilahu woni nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam o wi ya rabbi jomam inna haula'i beedo qawmun ko be yimbe la yu'minuna be gona gonginobe beedo ko yimbe be gona gonginobe waqilahu wa qawlu muhammad ay nelaad sallallahu alaihi wasallam wiya wanande dum ko wiya wanande dum walla waqilihi kongol makko kanko nelaad Allah holko wi waqilihi so tawi ko dum biide wana enen ko waqilihi kele biide wana waqilihi kongol makko biigol makko holko wi o wi rabbi ya rabbi jomum inna haula'i beedo qawmun ko be yimbe la yu'minuna be gona gongdo Allah wimo fasfa durno anhum gamabbe wa qul bi salamun kisal yo wone mon fa hada non qabla an yu'mara bil kitabihim ko adine ne laado wete yo habe mabbe ko den goldo kongol jippi fa sawfa ya'lamuna mabbe gandu holno wayata mabbe gandu be jotan mabbe pamoy suratul dukhan simore de ko non de wete makkiyatun so wana inna kashiful azabi qalilan innakum a'iduna ayde de don ko capande joyi e jeenay aya wona mayre wiyama non wa warada fi fadli hadhihi sura ndedo simore ende heewi faayidaji en faayida goto ko kongol nelaado sallallahu alaihi wasallam wi man qara ad-dukhana laylatal jumu'ati kala mo jangi suratul dukhani jamma al-jumu'a asbaha maghfuran jamma al-khamis jafde al-jumu'a so jangi simore nde so fini Allah yaforo mo bakkatuji makko ko fof kala ko wanno e aduna Allah yafim wazu bi min al-huril 'aini allahumma namoy debbo hurul 'aini to atlaqara wa minha an jaa kongol nelaado sallallahu alaihi wasallam wi man qara ad-dukhana laylatal jumu'ati kala mo jangi simore do jamma aljuma jofde aljuma asbaha o fina yastaghfir lahu 70000 malakin alla nelnamo nel damo capande jeedi ujunere malaika ni imsinom wa minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam man qara'a mim ad-dukhan nela sallallahu alaihi kala mo jangi simore de jamma aljuma walla nyalawma aljuma alla ma hanamo suru cuudi aljanna wa qala ba'd ulama ma zakarahu al-baydawi min al-warid fi fadl surati mutakallamun fi owici moje kewde ene haale fayde dum ko haalten so wana ndedo o suratul dukhan kam hadith mun selli suratul yasin kadi ko haala e mum fokane selli sabo wiyama suratul yasin wiyama kala hunde ene jogi bernde qur'ana ko yasin kala mo jangi yasin non ene muy hen Allah tan Allah ya fomo ha aduna makko gasa ene jeakadi e hadiseje suratul waqiati nala sallallahu alaihi wasallam kala mo jangi suratul waqiatu kala jamma basal hebata ma ha cey o wasata jangudo suratul waqiati kala jamma ara janga simore de ha ma ya awasata am rakata han ko nyamda nenne webi liwal bismillah ko inde Allah arrahman kadi ko inde Allah arrahim ko inde Allah hamim Allahu a'lam bi muradihi bihi Allah andi muyane mum ede karfe allawi wal kitabi mi wondiri qur'ana al mubin penyin do ko dagi ummarade ko har innanu minan anzalnahu min jippini odo qur'ana fi laylatin jamma mubarakatin badado barka won
woni adda e suudu wotru nan ɗo henne ko ɗon qur'an o adda won wiɓe ala ko jamma 15 yaawa ko nden qur'an o jippi itta to lawhul mahfuz ummarade asaman jeeɗiɗi fewde asaman aduna o wiyama jamma leylatul qadri won wiɓe ko jamma leylatul qadri won wiɓe ko jamma mawnum yaawa wiyete noon wiyama qur'ana o itta toon adda e asaman aduna o malayka goto nan ɗon ne wiye ismaila ko malayka mawɗo gueɗe ɗe fof ɗon mbaɗa o wi ko wayno hareji en totta jibrilu ko wayno dille e kaacaɗi e monnugol leydi fof ko jibrilu totta arsigaji totta mikailu aywa mikailu totta arsigaji fof golle noon totta malayka goɗɗo ne wiye ismaila ko wayno musibbaji e mayɗele totta azrailu goto mo fof totta yudabbirul amra allahu akbar Allah wi innano minen kunna min laatinoma munzirina ko minen goni jertinoɓe fiha e jamma leylatul qadri walla masalan jamma 15 yaawa Allah wi ñande hen yufragu serdete kullu amrin kala alhaali hakimin mo ganduɗa ko ñeññaɗo e nder hitande he andi laamu mbiɗen limtinto gueɗe Allah kamɓe tubakoɓe so tawi hitande dartima mo wuuri janvier budget fof gotete budget ko jogori liggorede e leydi he hitande nde fof ko fo tottete ministère toppiriɗo e nder liggo totte ministère des affaires étrangères totte kala ministère totte gueɗe mum ha gasa wiye ɗum ɗo liggortoɗa hitande nde e ɗum ko ɓe ñemtinta ko Allah Allah kala hitande ɓe mbi ko jamma leylatul qadri ɓe mbi ala ko 15 yaawa kala 15 yaawa dendagal ko jogori wad kewde hitande fof malaikaji tottete Jibril Mikail Azrailu e malayka birel Ismail o ɗi totte goto fof totte ɓe goni ministére uji ɓalliɗi Allah ɗi kañƴi jogui aduna o fof kala jogorɗo mayde e hitande he Azrail tottete inde muɗum o ko jaho jogorɗo alɗude e hitande he Mikail totte jogorɗo halkede Jibrilu leydi ne foti nokku manijo leydi ne foti ŋaɓade ewa yimɓe ɓe naata nder leydi ayti ene foti leydi mum foti ŋaɓade yimɓe naata toon Jibril toppito so ñala hen yonti yo ayti yo ɓe naata hen ndiyam ne foti halkude e Hindustan en toppirɗa ɗum woni Jibril kañum woni haaju mum so nden yonti hendu ene foti nadde Amérique ne halka ɗumen yo toppiti hana eɓe jogui doole yeɓe jiiɓe kala ayani hay hikka hendu ari nayɓe ce min ko mbawi hen yeɓe jaaɓe kat hana gam jogui doole ɓe mbi na kam joom doole yeɓa kat ñande kala leyɗele nana ŋaaɓo eɓe naata nder leydi ala ko mbawi hen waɗoɓe ɗum ɓe weeli habde ko won jiyata ma yiyata welani habde woni arsiqaji e laje e ko wana ɗum e nder hitande e fo ha hitande wonde ara Allah wi amran e ceernugol min endina ummade amen innano minen kunna min laatino musilina minen goni nelɓe nelaɗe ko wayno nelaɗo e adiɓe ɗum foof ko minen goni nelɓe ɗumen wiyama noon jamma o ene wiye laylatul nisfi min sha'bana ko jamma 15 yaawa woni huwa qawlu ikramata ko ikramata wi noon e fedde wonde andu mbi noon o wajhun bi umuri minha anna laylata nisfi min sha'bana laha 4 asma'in wiyama jamma yaawa 15 yaawa ene jogi inde nayi ene wiye laylatul mubarakati ene wiye laylatul sakki wa minha ene inde de ene ɓureji on jamma fadlul ibadati ɓural rewde hen Allah lima warada sabu ko joli man salla fiha 100 rak'atin kala mo juule on jamma temedere darde arsalallahu ta'ala ilayhi 100 malakin ma Allah neldumo temedere malaika so Allah waɗanima e on jamma o rokkima sanse a juuli temedere darde Allah nelduma temedere malaika hen capantato ene beltinma ko aljanna paada hen capantato ene kolnuma e lekkukeyngol ballen ina
hen capantato enen duncanma musibbaji aduna sappo heddiɓe enen duncanma peeje seydeneti ñande hen yurmede tellotolima fil hadis inna allaha yarhamu ummati hadihi leyla bi adadi sha'ri aghnami bani kalabi ñande hen on jamma annela sallallahu alaihi wasallam wi Allah ene yurmonomi leñolam ngol fodde kewendi leeɓi bey bani kalabin aduna o fof kam ɓuuri hewde bey o fodde kewendi leeɓi mabɓe noon ne Allah ene yurmonomi leñolam ngol fodɗo on jamma mbasanade jeygo ومن هكذا حصول المغفرة لما في الحديث سب رسول صلى الله عليه وسلم إن الله يغفر لجميع المسلمين في تلك الليلة on jamma kala julɗo Allah ne yaafo ɗum so wana yimɓe ɓe o jogo limtuɗoɓe wage ala hen bilejo ala hen jaraw sangara ala hen gaajiɗo jinna ɗum ala hen ñiɓɗo jina woppani ɓeɗo joyo Allah yafata ko ɓe ɓe joyo dog kala ko wana ɓe Allah ne yaafo kala ko mbawɗa wadde on jamma Allah ne yaafo ma so wana ɓeɗo joyo wage bilejo gaajiɗo jinnaɗo jaraw sangara ñiɓɗo jina woppani sabu on jamma Allah rokkata nelaɗo Allah tamamu shafaati fi ummati wa zalika huwa sababu annahu sala laylata as-salisa asara jamma sappo e tati yawa nela sallallahu alaihi wasallam nyaago leñol mu yo ko yo Allah yafu ɗumen Allah rokkama hen tatabal jamma nayi ɓijo sappo e nayi o nyaago Allah Allah rokkama tatabal gongal jamma sappo e joyi o noon Allah yaafo fof so wana cariɗo so wana caliɗo so wana calino ko ɓeeɗo e limtuɗen ɓe ɗum ɗon rahmatan ko yurmene min rabbika ummade joome innahu joome huwa sami'u kanko woni nanowo konnguli mabɓe al alimu ganduɗo golle mabɓe joome o noon rabbu samawati kanko woni jeyɗo asamanuji wal ardi jeyɗo leydi wa ma baynahuma e ko woni hakkude asamane leydi in kuntum so tawi on laatimo onon makkanaɓe kay muqinina oɗon janana kanko jeeyi asamane leydi wadde jananɗe mouhammadou ko nelaɗo makko la ilaha kan ɗe rewede e gonga ala illa huwa so wona kanko yuhyi kanko woni gurnowo yumitu kanko woni barowo rabbukum kanko woni joomon rabbu abaikum kanko woni joom jeyɗo babiraɓe mon al awwalina adinoɓe bal hum ɗaccu kamɓe hefene ɓe fi shakkin e ɓe sikki o ummital yal abuna eɓen pijiɗo eɓe jalkita ɗum noon rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi a inni alayhim bi sab'in ka sab'i yusuf nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o huɗi makkanaɓe o wi joomam mboɗo ñaaguima ya wallame mabɓe mbaɗaɓe mabɓe duuɓi jeeɗiɗi hono duuɓi jeeɗiɗi garnuɗe yimɓe annabi yusuf e kayit Allah wi fartagi tombo yawma ta'ti as-samaa'u bi dukhanin ñalawma asaman addi curki mu binin peñ ñade hen ha so tawi goto mabɓe hoynima yiya asaman sikka ko curki taw ko Allah heydude tan taw gite beddima sotuji yiyata de ɓe keyɗi ɓe tampi ɓe neli Abu Sufyana to Makka to Madinatul Munawwara yetti o wi ya Muhammad an de jiitata amuru bi silati rahim adduna ma ko ada wiya yo yimɓe jokku endam yimɓe maati kalkima ñaago kam Allah itana ɓe ɗe oɗo bone nelaɗo ñaagui Allah addiri ɓe taw o wa qala ibnu umar abdullah ibnu umar abu hurairata e Zayd ibn Ali ɓe aɗo e alhasan ɓe mbi innahu dukhanun haqiqa tum ɓe mbi ko cuurki haqiqa kay ko cuurki haqiqa arayta koye wattande aduna ene wona mande wonde darga ɓallima cuurki ki hewtata hakkude leydi asaman ɗo jiiɗa fof ko cuurki mbi ɗum ma waɗe ma jooɗo ñande cuurki ki makki wona e aduna he fodde balɗe 40 o wi julɗo o noon ko wayata kono mabɓaɗo ni ma ɗum waɗoy so darga daari darade fodde jammaji 40 e ñalawmaji mum ma asaman hakkude leydi asaman jokkodir curki o wi julɗo hen fof noon wayata kono mabɓaɗo ni noon wayata e mum o wi kefere no wayata kono mandilo yata kene butti yaha e leydi nde wonno ɓoccode somde curki yalta naata e kiine mum walla yalta e kiine mum naata e kiine mum naata e noppi naata caggal وتكون الأرض كلها كبيت أوجد فيه النار aduna fo jiya leydi ndi wayno suudu so tawi hubbama jeygol wanya wayata ni aduna fo waya non andi jiida heege sa yi suufiyankoɓe ɓe cuɓima heege mi mbi ko heege nehata
nde wonno so neɗɗo haari non heewi bewde so neɗɗo haari heewi ko bewde murtat ɗum tagi noon Allah ene nehira yimɓe heege suufiyankoɓe eɓe nehira pittali mabɓe heyɗude ɓe calo ñamde beele ɓe neho ɓe ganda ko Allah tagi ɓe o wi nde Allah tagi fittandu Allah tagi fittandu o wi fittandu man ana holmin fittandu jaabimo wima anta ko ana fittandu wi an ka an min ko min ay fittandu murti Allah taga fittandu huccite fittandu wi fittandu holi an fittandu wi min ko min an ko an o wi eyi ko ɗum jaboɗami o wiya fa algaha fi baharil juuy o nangi fittandu o weddi ɗum e maayo heege Allah fittandu yankini wa qala Allah huccite fittandu wi fittandu holi an fittandu wi anta Allah an ka Allah ne kare la ilaha kando e rewede e gonga ala illa anani ghayruka ko wana an wa min hina kana tarbiyatul arifina nufusan bil ju'i dum woni arifina billahi nehirte pitanu ko heeg jom so nehim so heedi ne hof kan gida ne do heedi so jom haare murta kan gida ne murta ko o heedan heetan deja fartaqib tombono ɓe yawma tati sama'u bi dukhanin mubinin ñalawma asamano addi ko wayno curki penki yahsan nasa curki ki ene naata yimɓe so yimɓe ɓe curki are mumen fagalu ɓe gona wiide haha adabun alimun ɗum ɗo ko lefte musde koy rabbana joomi amen ikshifa anna al adaba huncu ga amen lefte innano minen mu'minuna komin jogorɓe gumɗinde annabi ma Allah wiya ɓe anna lahumu zicra holno wodananta ɓe anani ciftorgol ɗum nafataɓe so lefte gari hen gandi sa jaaɓi Allah nela ko nafata sabu waqad ja'ahum arina e mabɓe rasulun nelaɗo mo binun peñƴo nelal summa tawallaw anhu ɓe ndumtiniw ɓe ndumti ga makko waqalu ɓe mbimo Allah mun ko jangginaɗo qur'ana o wona bahyaɗo ɗum o janggina majnunun ɓe mbi ko kangaɗo Allah wi innano minen kashiful adabi minen goni huncoɓe lefte jippiɗe mabɓe fode ɗo e seeɗa qalilan seeɗa tan fa kushifa anhum lefte ɗe kunca e mabɓe Allah wi innakum aiduna son kuncanamane kon ruttotoɓe lefte he son duttimano min dutto yawma ñalawma min jawli jawlande mawde hono ñalawma walde badri Allah wi innano minen muntaqimuna minen goni lettoɓe ɓe Allah wima min nangirɓe doole amen wala gada fatanna wallahi min jarribinoma qablahum ko adinoɓe min jarribinoma qawma fir'auna yimɓe fir'auna wa ja'ahum arino e mabɓe rasulun nelaɗo karimun tedduɗo to Allah holko nelaɗo o wiɓe an addu ilayya ibadallahi an addu ilayya eywa mboɗo nodda on eywa mboɗo nodda on onon jiyaɓe Allah mboɗo nodda on an addu ilayya ma ad'ukum ilayhi an addu totte ilayya fewde am ma ad'ukum ilayhi ko noddanmi on fewde mum holɗum limanako ey adhiru imanakum bidda'ati peññine ɗoftagol moɗon e ɗoftade mi peññine limanagal mo e ɗoftade mi ibadallahi e he on jiyaɓe Allah inni nomin lakum wonande on rasulun komi nelaɗo aminun koolaɗo e ko nelami ko komi nelaɗo koolaɗo e nelal ngal nelami e mon ngal wa Allah ta'alu hoto mawnikino de alallahi Allah inni no min atikum mi addani on bi suldanin dalilum binin penjo bay anani e wa ala risalati ko ne be fawta wa aduhu bir rajmi min bedde koy min bedde kaaje ha maya sawa pana halande min Allah ko goto o wiibe wa inni min uztu bi rabbi min bodo modi jomam wa rabbikum jomon an tarjumuni hade mon weddade mi kaaje ne beddo don mi kaaje bodo modi hen Allah wa illam tu'minu li hayso on goddinani mi kam fa taziluni ngoppe kam kam ro bedde de kam kaaje on goddinani kam ro bedde de kaaje fa da rabbahu kanko Musa o noddi jomma ko anna haula'i wande beedo taw mun ko yimbe mujrimuna be ganda ko hefere fa qala ta'ala Allah wi tawda halika hal hangande min pelliti walludema wadde fasiri rodnu bi ibadi jiyabambe bani israil be jaltu wuro go laylan jamma innakum so on jalti onon muttabauna ko on rewetedo watrukil bahara so on jehi non ha mayo on timi hen mayo go mango tabbenne watrukil bahara woppu mayo go so on taji woppu go rahaman go deja woppu go deja sabu innahum kambe jundun kebe konu mugraquna jogol ngu yolete aha on saha kanko Musa o bernde makko hubindi o andi kam kanko yimbe makko be kabe dadobe be fay hedde jogel be ngari don tan o fi sawru ndu e mayo he be tacci
o woppi maayo no walñito gasi ha waji ɓe naati hen nde ɓe naati ɓe joola Allah noon ne waɗa ɓe sabotage heeɗo sabotage Allah o Allah wi kam taraku heewi nde min jooli ɓe nde ke ɓe goppi min jannati ne sardinŋaji wo uyuni ne pisinaji wo zuru'in e kolaɗe wa magamin e biroji karimin joɗi wa na'matini e nemaji kanu ɗiɓi laatino fiha imun fakihine ɓe nemotono Allah wi fofof min egginiɓe ɗum ɓe jalti biroji joɗi ɓe jalti sardinŋaji joɗi ɓe jalti guese joɗɗe sardin guese kolaɗe ɓe jalti biroji ɗi ganduɗa ko baɗɗi fayida ɓe jalti nemaji ɗi ganduɗa ko belɗi ala ko ɓe mbawi hen kamɓe nayi koye mabɓe kazalika Allah wino min jaltiniɓe ni ɗiɗo biroje e ɗeɗo guese e ɗeɗo masalan pisinaji Allah wi wa awratanaha min dontini jawɗele mabɓe ɗe e biroji mabɓe ɗi e sardinŋaji mabɓe ɗi min dontini qawman yimɓe akharina woɗɓe min totti woɗɓe ɓen garti hen bani israil en Allah wi keɓe may ko fama bakat alayhimu sama'u wal ardu asaman wayaniɓe leydi wayaniɓe ɓe tinaka ni ɓe maayi hay goto tinani ɓe maayi hay goto wayani wona asaman wona leydi ndeke luuti julɗo so tawi maayi kañum leydi wayat ɗum asaman wayat ɗum kamɓe noon ɓe maayi asaman wayani ɓe leydi wayani woni sababu o ma min mu'minin illa walahu fi samai babani babun yanzilu minhu rizqahu wa babun yadkhulu minhu kalamahu wa amalahu o wi kala julɗo gonɗo e aduna ene jogii damuɗe ɗiɗi e asaman hen damal gotal arjiɗe makko ko ɗon tellorto damal gongal ngal ko ɗon golle makko e konguɗi makko ko ɗon ngabbirta fa ida mata faqadahu ɗum tagi noon so tawi o maayi damal ɗo arjiɗe makko tellotono uddete damal ɗo golle makko ngabbirno uddete ɗe kadan damal ngal wona e wayde ɗe gona e waydemo ɗum woni Allah wi fama bakata alayhimu sama'u kamɓe ɓeɗo ɓe dañani ɗum wona ene gonɗini ngol konngol mujahid o wi inna samaa wal arda la yabkiyani alal mu'mini gorko goto ne wiye mujahid o wi asaman ne waya julɗo leydi ene waya julɗo balɗe capanɗe nayyi so neɗɗo o maayi goɗɗo o wiye abou yahya fa ajibtu min qawlihi o wi mi hawama konngol makko o wi a tajabu wa ma lil ardi la tabki holko abdire maccuɗo ya'muruha bir ruku'i wa sujudi ene yamiranno e leydi he eyo ene jagganno hen koppi ene sujjanno hen wa ma lis samai la tabki ala abdin holko haɗata maccuɗo wayde holko haɗata asaman wayde maccuɗo Allah asaman golle makko ko toon ngabbiranno so golle ɗe natti ngabbude o wayat leydi ndi ko heen o sujjanno heen o nanganno e koppi air mo sujjanno e air mo nanganno e koppi o so yonti leydi yiyanimo wona wayde anda o yeehi ɗum woni fama bakat alayhimu sama'u wal ard ɓeɗon nonde wonno mbaɗani ɗum leydi wayani ɓe asaman wayani Allahu akbar wama kanu munzarina Allah mi muñanaka kadi ayi nde kalkumiɓe nde mi muñanani ɓe ni mi wiyani ha wiyata en son batti ala mi halkuɓe tan hay huude bonnanani ɗum woni liɓadoro soppinoɓe siyas wala qad najjayna wallahi min dandino bani israila min al adab allati al muhini koynoje min dandiɓe bane min fir'auna e bone fir'auna innahu sabu fir'auna kana o laatinoma aliyan ko towninoɗo minal musrifina koye ɓurtuɓe jeeya sabu wi ko Allah wala qad ikhtarnahum wallahi min ciɓima bani israila ala ilmin e gandal amen alal alamina e binde zamanuji maɓɓe kala maɓe kawruno kamɓe bani israila kamɓe ɓuuri ɗum wa ataynahum min dokkiɓe kamɓe bani israila min al ayati e kawniɗe ma fihi ko woni mum bala'un ni'maji mubinun peñɗi min taƴiɓe mayoɓe ɓenni min dokkiɓe dooɓe guuɗaɗe ɓe ñammini ɓe ñaɓɓe belɗe inna haula'i hefereɓe makka noon la yaquluna maɓe mbi in hiya wonani mayde nde nelaɗo Allah wiyata caggal gurdam nde nden mayde wonani illa mawtatunal ula so wona mayde men adinone nde mayde nde nelaɗo haalade ko mayde toɓɓe nde tan andi toɓɓere koko maayi ɓe mbi ko nden mayde tan so tawi en goni toɓɓe en gurti en guuri aduna en maayi hankkadi gurdam ala nan ɓe mbi wa ma nahanu wonani enen kay bi munsarina eɗen jogori ummitineɗe en ummitintaki faatu so tawi ko mbiɗone min ummitine koko gonga faatu bi abaina gadde babiraɓe ɓe gurta in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gongu wona mbiɗon somin mayima min gummitine babiraɓe yo gurtu min jeɗɗumen Allah jaabiɓe Allah wi ahum khayrun
mbele kamɓe makkanaɓe kamɓe ɓuri moƴƴude am qawmu tubba'in walla ko yimɓe oɗo gorko biyeteɗo tubba'a noon ɓe mbi ko gorko moƴƴo ɓe mbi ko annabi ɓe mbi o wona annabi ko gorko moƴƴo tan ko tubba'ul humayri noon ɗo wiyete tubba'ul humayri noon oɗo tubba'u wiyete abu karbin ni o wiyete ismuhu as'adu non woni inde makko wa ilayhi tunsabul ansaru koye makko askitinte annasara en banal hirata kanko mahi nokkuni wiye hira bi kasril ha'i ba'daha muhannatun tahtiyatun ay hira wiyete bi ma'na hiratan o wi hira non madinatun bi qurbi kufa ko wuro ballimo nokkuni wiye kufa ko ton wiyete hira kufa non ko iraq hira ko iraq wa bana samarqandi o mahi don wuro ne wiye samarqandi kanko odo tubba'u wa arada ghazwa al bayt o fiɓi noon yaade heɗoyde suudu kaaba wa tahribil madina wuro madinatu munawwara ngo o fiɓi yaade kadi heɗoyde go on saha tawa nelaɗo jibinaka tawa feccinani jibinede haqqille makko ko lamɗo wonno haqqille makko jolni heɗoyde suudu kaaba haqqille makko wonko jolnuno noon kankone haqqille makko meeɗi jolnude bonde haqqille makko joli yaade heɗoyde madinatu munawwara fof ha wonta nda joni o waɗɗon sardingaji فأخبر بأنها مهاجر النبي اسمه أحمد وودي نون جيادة الله ما الله هكي غندال كو عرفة ويمو مدينة المنورة دو بيدا على هلا دو النبي جوغور دو نينيدي واتند زمان او ما فران دون كو دون جوغوري واتندادي هود فكفى عنهما وفي سودو كابا وواسي هلد دوم وفي مدينة المنورة وفي وكسل البيت بالحبرة ونلي مثلا أنني ونلدي سودو تو شمكي إني بدأ سودو هي وهلتني سودو دوم وكتب كتابا وبندي لتر وأودعه ورسندي لتر وأديهم هذا مدينة دو وتوتي مدينة نادي وبيبي دوم أودو لتر جوغوني ديكم دوم ها بيادو نجوغوري أرض دو أرتطن لتر يتوارثونه ابن دون تندير لتر وكابرين أن كابرين كلا مودو كتشو دوبي كنيم جوغوتو لتر سماي totta dewɗo mum ha nyalawma nelaɗo Allah ari ila an hajara nabi sallallahu alaihi wasallam ha annabi o feri ari ɗon fa dafa o huɓe totti letere yuqalu ene wiyete noni innal kitaba inda abi ayyuba khalid bun zaidin wiyama letere o ni wattidi koye jooɗo gorko goto wiye abu ayyuba khalid bun zaidin ko on jogino letere o on totti nelaɗo Allah nyalawma ari toon o fihi ene letere he shahidtu ala ahmada mi seedima e dow biyeteɗo ahmad o annahu wonde kañum rasulullahi ko nelaɗo Allah baari in nasami takko yimɓe o Allah takko yimɓe o annabi o woɗo muhammadu ko nelaɗo mum falaw madda umri ila umrihi lakuntu wasiran lahu wabnu ammi o wi so tawi Allah junni no gurdamam hami hepti gurdam makko mami won batulo makko mo wona ɓi bam makko amma ba'du so ɗum ɓenni fa inni amantu bika paama an muhammad jogorɗo aroyde mi gonɗinima wo bi kitabi kalladi yonde nde ganduɗa ene jogori jippinede e made mi gonɗini wa ana ala dinika paama mboɗoye diine ma wa sunnatika mboɗoye sunna ma wa amantu bi rabbika mi gonɗini jeyɗo ma wa rabbi kulli shay'in jeyɗo kala hunde wa amantu bi kulli ma jaa mi gonɗini kala ko ari min rabbika ummade e joome min sara'i il islami e sariyaji l'islam fa in adraktuka fiha somi tawima e gurdam he e aduna mi heptima e aduna wona amtu Allah rokki kam nema hawlude e ma mi jaɓa ma mi gonɗin ma mi rewa e ma mi walluma wa illam adrikka so Allah ñaawani yomi heptu e gurdama yomi hawrema fasfa ali mboɗo ñaagima ñandawmo yawmal qiyamati ya tefanam wala tansini hoto yejjitam yawmal qiyamati fa inni min ummatika al awwalin anda koye leñol ma adiɓe hen jeeyani wa baya'tuka qabla maji'ika mi bay imama ko adi gargol ma wa ana ala millatika mboɗoye diine ma wa millata abika ibrahima alayhi salam diine bamma ibrahima alayhi salam summa khatama al kitab wa takki letere o wa nagata alayhi o winde dow letere lillahi al-amru min qablu wa min ba'du ko Allah jeyi ko adi Allah jeyi ko wattide ɗum winde letere wa kataba ala o windi adresse o ila muhammad ibn abdillah nabiyillahi wa rasulihi khatimin nabiyina wa rasuli rabbil alamin o winde dow letere premier ga o windi hen letere o fey koye muhammad ibn abdullah
nabiyullahi mo ganda ko annabi Allah wa rasulihi ko nelaado Allah khatimin nabiyina timmode annababe wa rasul rabbil alamin ko nelaado binde sallallahu alayhi wa sallam yumede kisal yo wone makko letero ummi ko bitedo tubbawul awwal o wi letero ton ummi ko on winnuma letero وكان من اليوم الذي مات فيه تبع نيلام مو اودو بيندو ليتر ماي الى اليوم الذي بعث فيه النبي فيود نيلام mo annabi o nela o hawri ko duubi ujunere urtani mankaki nela mo windi letero e nela mo nela do nela o hawri duubi ujunere ko jabi Allah lawde Allah ko be ngoni mojjube sene yidi mojjude nanda koye mojjo yo Allah nandi nene mojjude Allah wi mbele ko o do buri mojjude walla ko gawmu tubba addu baye bewa ya nangu kuma afami don والذين ابن من قبلهم ادنوا بدمن الذي بي اهلكناهم من كالكيدمن انهم كانوا بدولاتنوما ادنوا بده هفرب لازنوما انني دي مجرمين كبندي وما خلقنا السماوات والارض من تجران اسمان وليدني وما بينهما اكوني حقل اسمان ليد من تجران لايبينكم من فجر ان بدان فجر ده ما خلقناهما من تجران اسمان ليد الا بالحق سوانا كو اكون liyastadalla bihi ala qudratina ha tindinoro dum hatta amen wa wahadaniyatina en gotin paago amen wa ghayru zalik walakin aktharuhum ay ko dewe heferebe la ya'lamuna ganda aha inna yawmal fasli ay nyalama ceeru dal hakkunde tagoje miqatu woni fodore mabbe ajmaina kambe pop be don nanne jeygol Allah wi yawma nyalama on so ari nyande hen la yughni mawlan am mawlan nyande hen sehil nafata sehil sey en hay tus wala hum wanani kambe saruna be kadele illa man rahima Allah tulbe kamne tefondira innahu Allah huwal aziz kanko woni poldo illa mako arrahimu jurmoto inna sajarata zaqumi ay kiido lekki kiido ko lekki burki haade e ledde burki sabde e ledde Allah wi da'amul athimi woni nyamde bakko dinde nyamdo bakko dinde ko sajarata zuqum Abu Jali e wondibe mum aha be ngoni jomirabe bakko dun o wi lekki wete sajarata zaqumi kiido da'amul athimi woni nyamde be ganda ko bakko dinde o wi lekki ki kal muhli bay ko no digi dere godron ay no digi dere godron fasnade godron so fasnama ha fasi no digidere mum wayata ni non lekki ki way gali fil buduni kan ki fasata e der de sa nyami reedu ma walnyitto ka gali hamimi hono no ndiyam pastam walnyitorto ni non walnyitorto e reedu kefer Allah wiya kefero Allah wiya Abu Jahli khuzuhu o wiya malaikaaji di nangemo kanko odo bakkodin fa'atuluhu lonko jinem nda semo lonko jinemo ila wa il jahimi fewde hakkunde jahannam summa subbu so onnani mo jahannama ha pari mbanje fawqa ra'sihi e dow hoore makko min azabi elati alhamim ndiyam guldam sonnanimo e der masalan jahannama on podimo on dasimo woni fa'atuluhu dasemo ila sawa'il jahimi hakkunde jahannam son dasimo subbu mbanje fawqa ra'sihi e dow hoore makko min azabi elati alhamim guldam ndiyam guldam Allah wiyamo e demgal malaika zuk met lettede innaka na an antal azizu an woni teddudo an woni poldo al karimu teddu dum do wiete tahakkumu ko jalkidde neddo teddudo kay nata jeygol ma to ha dum do ko jalkidde wiete Allah wiyamo ey wana biinoda ka jontaade ka teddudo ey ko an woni teddudo an woni jontaade na hay enen eden bada non kabayene do walla dugda e mum ay binnabe ey bayam an woni mojo an woni teddudo ey wana fistani goto ka teddudo ko jalkidde woni do ko jalkidde ey hande ka teddudo met inna hadha ay dedo lette ma kuntum bihi ko laatino dum tamtaruna odon cikkito
Allah yomanani innal muttaqina so tawi ko hulbe Allah be ben fi maqamin ngoni koy biroji aminin ko holibe kala ko wete kulul jiya fi jannati yasuna ebe borne min sundusin chomcine biyeni wa istabragin chomcine biyeni sebe nati aljanna o mutaqabilina ebe kuccondiri hay goto yeta hojjude goddo kazalika Allah yini wa zawwajnahum min badira be do gere kadi min goppani be don wa zawwajnahum min dasnabe kadi bi hurin e uttibbe anani balebe inin uttibbe gite balebe nyamamboji uttibbe gite rewbe yaadbe gite hurin inin yaadbe gite uttibbe yodde yad'una fiha sabenati e aljanna he ebe nodda toon kambe naabe aljanna be bi kulli fakihatin kala muyantere e der aljanna ebe beyo ar ebe nyama allawi aminina kebe holibi la yazuquna fiha sebe naati aljanna o be medata toon al mauta ko wiete mayde illa al mautatal ula so wana mayde adinone de mayde hirsama hankanti mayde ala wa waqahum azabal jahim Allah dandibe e lefte ko wiete jahannama fadalan dum ko bural min rabbika ummade jom zalika nadi aljanna wasa yaltude allahi huwal fawz dum woni malal al azim mangal yo Allah newnan en dum enen o wi waqtu li ba ene lura هل أفضل في الجنة نساء الدنيا أو الحور العين بل سيمبه بناتي الجنة بل برata yodde ko rewbe aduna be walla burata yodde ko hurul ini en hol hen burobe yodde bele ko rewbe aduna burtoto yodde e hurul ini en walla ala hurul ini en ko burata dum yodde ala kono wal haqqu ko woni gonga anna nisa ad-dunya afdalu rewbe aduna burata yodde lima ruwiya annal adamiyati sabu habrama rewbe yimbe be afdalu min al-huri bi 70,000 dhi'fin rewbe aduna burata yodde hurul ini en e capande jeedidi ujunere degere jondam hay cofdo ga ha burti nyantita ha yota burto hurul ini yodde mi halan ka yonna be de fa innama yassarnahu ay ko newnirmi odo qur'ana bi lisanika e demgal ma ha paama min badi dum arab wala allahum bele jo kambe yatazakkaruna e be mbaccobe ngongdina kono non be jabani addani min newni nan de ma qur'ana o wadi min baddi me demgal arab ko bele kambe be nana be ngongdina kono be jabani iba tombo halkare mabbe innahum sabu kambe murtaqibuna kebe tombi be halkare ma annela Allah bismillahi suratul jathiyah simore nde ko non de wiete makkane jippi so wana ullina amanu aaji de non ko capantete jeedidi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi hemim Allahu a'lam bi muyani e de do karfeji tanzilul kitabi jippogol qur'ana o sa namdama to iwi wiibe min Allah ummi koy Allah al azizi poldo e laamu mum al hakimu nyennyude e golle mum inna fis samawati wal ardi woni e tagede leydi ndi la ayatin ko dalillaji ngotin pago hattan Allah lil mu'minina wonande be ganda ko gongdinde wo fi khalqikum wone tagede onon yimbe be hol dum tagede ma an neddo e tobbere caggal dum gonta heddere caggal dum gonta hettere ha gonta neddo e ko ne sakto e tagede ko ene saro e leydi min dabatin e daba dubo dum do ayatin ko dalillaji li qawmin wonande mi yugino be ne janene ummital dum ko dalilu wonde Allah ne way ummitinde wa fi ikhtilafi al-layli woni e lutondirgol jamma wanna hari e nyalaw jamma yaha nyalaw ma ara nyalaw ma yaha jamma ala wa ma anzala Allah e ko Allah jippinta mina samai ummade asaman min rizqin e arzike de wonno ko tobo woni sabab
asbabu arziki yimɓe fa ahya bihi Allah wi wutiniri toɓogo al arda leydi baada mawdi ha caggal nde leydi ndi yoori wa tasrifi riyahi anani pirlitogol keneli nduɗo iwra banggue ñaamo faya banggue ñaamo nduɗo iwra funnangue faya funnangue nduɗo ko wulndu nduɗo ko ɓumdu o wi ɗum ɗo pop ayatun ko dalillaji gotin paago hattan Allah li qawmin wonande yimɓe yaqiluna ɓe ene jogo haqqillaji ganda ko Allah waɗini tilka ɗeɗo ayaji kalaɗe ayatullahi goni ayaji Allah e hujjaji gotin paago an hattan Allah natluha emin qissode alay fa bi ayyi hadi ba'dallahi caggal yewtere Allah yu'minuna nde ɓe jogori gonɗin so neɗɗo gonɗinani yetta yewtere Allah wa ayatihi gonɗinani hujjaji Allah hol fof ko jogori gonɗinde ɓeɗon ɓe gonɗinani Allah waylun konngol lefteli kulli affakin wodani kala mo ganduɗa ko penowo asimin kewɗo bakkat yasma'u mo ene heɗo ayatillahi qur'ana Allah tutula alayhi ene dursite e mum summa yusirru rutti kadi o mustakbiran omo mawnikini galimanago ka allam yasma'aha elle o nanano qur'ana Allah wi fa bashirhu weltinir oɗo woni habrumo tan bi adabin lefte alimin musta sabu lefte musta ka welani ko haalanede tan Allah wi wa idha alima ƴew oɗo kuɗaɗo so woodi ko andi min ayatina e qur'ana amen shay'an hunde yow ittakhadha huzuan o jogitoro dum ko jalkitorgal ulaika Allah wi beedo feno lahum ne wodde men azabul lette muhinun koynoje min waraihim ene yeso mabbe saade koy aduna be goni ko yeso woni wiyataake caggal kaade ko aduna ko yeso ene yeso mabbe jahannamu jeygol ne wiyeni wala yughni anhum nafatabe ma kasabu kabe paggitino e jawdi e golle shay'an hay hunde wala mattakhadhu wana ko be jogitino min dunillahi ko wana Allah awliya jalangeet wala hum ne wonni be azabun lefte azimun mawl hadha o qur'ana hudan ko pewal ummarade majjer walladina kafaru bi ayati rabbihim ben be ganda ene jeddi ayaje joomen lahum ene wonni be azabun gedal min rijzin e be ardi anani so ardi azabu o wonta ko gedal min rijzin lefte alimun musde sabu azabu ko lefte rijzi ko lefte ala sago wode hen non dañanado firo wongo min azabin alimin Allahu Allah sa anda Allah alladhi ko on sakhara lakumul bahra el tan do on maayo li tajriyal fulku bele dogalade fihi e maayo he bi amrihi e yemirore Allah wadi tabtagu bele dabbiron laade de julaguuji min fadlihi e bural Allah wala allakum bele jo onon taskuruna manton nema Allah wa sakhara lakum Allah el tani on ma fi samawati ko wone asamanu ko wayno nange e lewru e koode e ndiyam e ko wana dum wa ma fil ardi ko wone leydi daabeje e ledde e puye challe ko wana dum Allah tagri dum do ko ha nafa on jami'an dendanga minhu paame koy eltugol Allah inna fi dhalika wone dum do la ayatin ko dalillaji gotin paago hattan Allah li qawmin wonande yimbe tafakkaruna be en mijo en gumdin qul lil ladina amanu yaghfiru lilladina la yarjuna ayyam Allah aya o jippi koy sayyidina Umar radiyallahu anhu yo wili Allah wane mako o wi hono ibn Abbas o wi kanu kambe sahaba be latinoma fi ghazwati bani al-mustalaq be jano ko walde bani al-mustalaq nazalu ala bi'irin be ngare bundu woturu be jippi don bundu wiyete ko marisi non bundu ndu wiyete fa arsala Abdullah ibn Ubay o do gorko kefero nafigi ko gulamahu boy makko oneli dum yo ya joganamo yastaskil ma yo ya joganamo en di nafige be jaada men walde en jaada julbe be walde Abdullah ibn Ubay kanko woni mawdo nafige kono o yaade mabbe walde joni non de oneli boy o fa abda alayhi boy o leli artude ha burti falamma atahu de boy o arti qala lahu kanko Abdullah ibn Ubay mawdo nafigebe wi boy o ma habasak holko dumbuma ton holko leltinma ton qala gulamu Umar oy ko boy Umar ne neli son boy goto gaada ala darafil biiri boy o ene jodi e hunu ko woynundu fa wappani hay goto yastaqi joga habiyya sallallahu alayhi wa sallam wa qirba Abi Bakr o wi so wana girbe ne la Allah heewi ndiyam e girbe Abu Bakr heewi ndiyam hay goto jogata o mon tan jode woyndu o wi hay goto jogata so wana girbe ne la Allah girbe Abu Bakr heewa
فقال عبد الله بن أبي أوي ما مثلنا ومثل هؤلاء إلا كما قيل أوي حقنا من بي على سوانا كوين هنوتن اتندل سمين كلبك ياكلك فاين روانو ماتن غنما بيدو غاري hay copdum gaddani eywa ngari e wuro men en dokki dumen jawdele men en konni dumen e galleji men dutto kadi biye en jogata kadi so wana kadi girbe Muhammadu yawa on woni hakkude men mabbe tan ko sammin kalbaka yakul haynu rawanu ma tan nganma wadde la irjana ila al madinati la yukhrijanna la azzu min hal adalla so min koti wuro to teddube ma jaltin hoybe be jaltin dumen wuro ngo kanko Abdullah ibn Ubay wini ande o wi kanko ben kam gon teddube hoybe ko nelaado Allah Abubakar en jaltini wuro ngo be jaltini dumen wuro mabbe tawde ko ni batta haala ka yeno yesina Umar wodi kaltan Umar wi Abdullah ibn Ubay de wi hakkunde won mumen ko sammin kalbaka yakul ko fayno rawanu mangal ma o wi no wi min fastamala bi sayfihi o jetti silam makko walles wutte makko yuridu tawajjuha o mo fibi yaade ton o fiya dum ha ceke jogodum Allah wi qul Muhammad qul lilladhina amanu wi ben be ganda ko julbe be yaghfiru yebe jaafo lilladhina wanande men la yarjuna be jortaaki ayyam Allah neemaji Allah be jortaaki hawrude Allah be yebe jaafo dum en wi non haala dum gira Umar wari animo bada bon Allah wi wadirini ko liyajziya bele Allah yaba gawman yimbe bima kanu ko latino yaksibuna ne pagito so hadano dum Umar tajadane mo ko law man amila salihan kalama golli ko moƴƴi fali nafsihi ko golli ko koye mum artata wa man asaa mo bonni fa alayha ko bonni ko koye mum artata fa summa ila rabbikum ko fewde jomon turja'una duttata ɗon wala gad atayna wallahi min dokkino bani israila bani alkitaba deftere wal hukuma e ñawgol hakkude yimɓe wonno bo wata annabago wa razaqnahum min garziginiɓe min at-tayyibati ñebbe belɗe dagiɗe wayno mannu en salwa en wa faddalnahum min ɓurnino ɓe alal alamina e binde zamanu mabɓe wa ataynahum min dokkiɓe bayyinatin hujjaji ɗi ganduɗa ko penji min al amri e diine hum bayyinatin min gaddiniɓe anani de hujjaji ɗi ganduɗa ko penji min al amri alhaali diine fama ikhtalafu Allah wi ɓe luurano noon annabi one nele kamɓe heefere ɓe meeɗa luurde wonde annabi ne heddi illa min ba'di so wana caggal ma ja'ahumul ilmu nde are mabbe gandal de nelaado nela e mabbe nde ko nde be deddi holko adde be dude bagayan sabo bewre bayna hakkude mabbe mawnikini inna rabbaka jawma yaqdi bainahum Allah woni nyaawo wa hakkude mabbe yawmal qiyamati nyalawma darga fima kanu fihi kibelati mum yaqtalifuna bidura amma ja'alnaka an Muhammad min banma ala shari'atin lawal ay wa min al amri al hali din fattabi'ha raw lawal he wala tattabi'hu raw ahwa alladhina belade ben la ya'lamuna be ganda dewal ko wana Allah ganda rewde Allah ben don hoto rew ben innahum sabu kambe jalengeji dibe ndiwi dewidi lan yuqunu jogorani nabde anka anani sabu innahum kambe lan yuqunu be jogorani nabde anka gama min Allah lafta Allah shay'an hay hunde wa inna adh-dhalimina hafara bin ba'dhum yogamumen awliya ko wallidibe ba'din yoga wallahu Allah non waliyul muttaqina kanko woni kedo hulbe Allah hada o qur'ana basairu ko nyaawoje ko teskuyaji ko nyaawoje ko keri o hudan ko peewal wa rahmatun ko njurum li qawmin wanandi bi yuqinuna benen janane ummital am daccuni hasibal ladina anani am hasibal ladina ma raw sikkaben ijtarahu be ganda ko fajjitibe asiyati banandi an naj'alahum bi cikarama min badade kal ladina na ben amanu be ganda enen gongdini Allah wa amilus salihin golli golle moje sawa ane potal ma hayahum gurnam mabbe wo mamatu e maydana be Allah ko be cikara kono non be jogorani dandi dum sabu mbi so tawi la in bu is mbi so be julbe be la in bu isna lanuda min al khair mithla ma tu'duna be mbi so min bada ko min bela e aduna so min gurti kadi so min gurti la khara min ummitina min dokke e majjere hono ko dokka don Allah wi be on peni sa aboni ma yahkumuna kebe cikara wana non de penat وخلق الله الله كي تجي السماوات أسمانه والأرض وتجي ليدي بالحق يقول الله تجي أسمان تجي ليدي ولتجزى بلا كل نفس كلفتانه بما كسبت كقولنا وهم كم بلا يظلمون بتوانيتك أفرأيت حبرم من اتخذ أون جكسير إلهه دوتر من هواه بلا دمهم وأضله الله الله مجنيرم على علم غند الأمراء دمودم أنني دي الله نأندرم كوي مجب جاء غير تاغا وختم الله تونغي على سم
sam'ihi e nanɗe makko wa qalbihi e ɓernde makko o nanata peewal o gollata peewal wa jaala Allah waɗi ala basarihi e darɗe makko Allah waɗi hen hisawa tan ko wiyete ombode wiyata peewal faman yahdihi hol bawɗo fewnudemo min baadillahi caggal ne Allah majjinimo won bawɗo fewnudemo afala tazakkaruna ko haɗi ɓe mbaccoɓe ganda wa qalu kamɓe yedduɓe ummitan ɓe mbi ma hiya wonani ɗam ɗo gurnam illa hayatuna so wona ko gurnam men adduniya aduna namutu min maya wa nahya min gurta wa ma yuhlikuna halkata min e aduna kay illa dahru so wona ɓennugol aduna ɓennugol zamanu qala ta'ala wa ma lahum bi zalika alnaɓe ngol konngol min ilmin gandal in hum wonani kamɓe illa yazunnuna so wona koɓe jikkoɓe tan wa idha tutla alayhim so tawi dursitama e mabɓe ayatuna qur'ana min tindunde wonde ummital no wodi bayyinatin alhaali latade en feññini ma kana hujjatum wonani hujja mabɓe illa an qalu so wona ɓe mbiya itu gaddene min bi abaina e babiraɓe men in kuntum so tawi on laatima sadiqina oɗon gonɗi wona mbiɗene min ummitine e gaddene min baɓen gurta kul wiɓe Allah yuhyikum Allah wurtinno on sahane gonɗon toɓɓe summa yumitukum kanko woni barowo on so tawi laja mon gasi summa yajma'ukum kanko woni dendinowo wono wurtina on ila yawmil qiyamati fewde ñalawma dargal laraɓe fihi sikki ala e mum walakinna akthara an-nas ay ko heewi yimɓe haaloɓe ɗiɗo haalaji la ya'lamuna ganda walillahi ko Allah tan jeyi mulku samawati lamanteri asaman wal ardi lamanteri leydi wa yawma taqumu sa'atu ñalawma mo darga dari yawma idin ñane hende yakhsarul mubtiluna ñane hende perta bonnuɓe e fereɓe ñane hen perta sabu wattande mabɓe ko jeygol wa tara jiya kulla ummatin kala joom diine jasiyatan ene juse koppi kullu ummatin kala hen anani leñol tuda ene nodde ila kitabi ha fewde deftere golle mum kala leñol yo leñol mendogol nelede aduna he ñene hen jiya ene juse koppi ene nodde yo gaddu kayitaji mumen dossier ju men golle mumen nan toon Allah wiyaɓe al yawma han tujzawna joɓeɗon ma kuntum ko laati ɗum tamanu oɗon gol haada ɗum ɗo kitabuna ko deftere amen yanɗigu aleykum ene haala e dow mon bil haqqi e goto innano minen kunna min laatinoma nastansikhu ko minen goni tabitinannoɓe ma kuntum ko laatino ɗon tamaluna oɗon gol fa amma alladina amanu so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗinno Allah wa amilu salih golluno golle moƴƴe fa yudkhiluhum ma nannuɓe rabbuhum joom maɓe fiira haɓe yurmene mum ma Allah nannuɓe aljanna zalika nadde aljanna noon wal fawzu woni malal almubinu pengal yo Allah nannu en ɗum wa amma alladhina kafaru so tawi ko hefereɓe wiyaneɓe soɓe janganama kayitaji ɓe mbiyane afalam takun ayati beele latanoki ayajam ɗe tutula aleykum enen dursittono e moɗon fastakbartum mawni kini ɗon wa kuntum latino ɗon qawman ko on yimɓe mujrimina ko on bandi wa idha qila lakum so tawi on jinano onon hefereɓe ɓe inna wa'adallahi wonde fodore Allah ummital haqqun ko gon wassa'atu son mbiyanoma darga kadi koko arata la rayba fiha sikki ala hen qultum gonone wiide ma nadri minen min ganda massa'atu ko woni darga inna dhunnu minen kay min jikkani illa dhannan so wana jikkatan wama nahnu minen wanani minen bi mustayqinina emin janana darga ne daro Allah wi wa badalahum feñane be to lakharato seyyi adu bonandeji ma amilu ko be golluno e aduna wa haqa jippo bihime mabbe ma kanu bihi kebe latino e mum yastahzi'una e be jalkiti wa qila wiyanebe al yawma han nansakum min goppo on e jeygol kama nasitum hono no goppirno don liga ay yawmikum hadha kawrangal nyalamon odo on jabano gollande o nyalawma han minene min jejjita on jeygol cekke ko on to wa ma'awakumun naru tapporde mon ko jeygol wa malakum alana on min nasirina hadobe dum zalikum ɗum moɗon bi annakum sabu onon ittakhaztum on jogitinoma ayatillahi ayaji Allah hono qur'ana huzuwan ko jalki torgal wa arratkumul hayatud dunya homti on ngudam aduna biidon ummital ala hasbore ala fal yawma hande non la yukhrajuna allawi be jaltintake minha e jeygu wala hum wanani kambe yusta'tabuna e be dabbane beldal saka be jalta nyade hen dum nafata falillahi alhamd Allah tan jeyyatode rabbis samawati jeydo asamanuji wa rabbil ardi jeydo leydi rabbil alamin jeydo dendanga tagore wala hu wa Allah tan wodani al kibriya mawnikina gol fi samawati asamanuji so tawi mawnikinima fa Allah jeydum goddo jeya wal ardi ko Allah tan jeyi mawnikina gol e leydi wa huwa al azizu kanko woni poldo e laamu makko al hakimu nyenyido e golle sadaqallahu